Pindi TV yeboɓe ayaw Pindi TV min calmini Pindi TV ko Pinale TV yeboɓe ayaw Pindi TV min calmini Pindi TV ko Pinale TV heɗoroɓe radio Pindi radio min calmini Pindi TV Pinale TV heɗoroɓe radio Pindi radio min calmini Pindi TV min calmini yeboɓe ayaw Pindi TV min calmini ɗum noon Fatim Samba Diop a salminama a ñaganama moƴƴere Allah kadi aɗa yeewa holko gonnoɗa a wayi yiyede ɗo e nder Dakar e ko taari ɗum assalamu aleykum on ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawɗon wonde no gonirɗon Fatim Samba Diop werti juuɗe muɗum dicci koppe leydi wi on assalamu aleykum mi salmini debbo e gorko suka e mawɗo kala ɗo wawi wonde eno woniri Fatim Samba Diop e diɗɗal muɗum ne salmini on Fatim Samba Diop e diɗɗal muɗum salmini on a salmitama no fewi so tawi aɗa wawi haalande nden holɓe gonduɗa hannde aɗen gandi aɗa wonde taw noon ko joguiɗo ɓorde taw ko ɓorde kadi gañade yonde wallahi on no wiyete gondumi ɗo koye orchestre am guila 2005 ɓe mbi so jaadigal jufti tan Allah ne wela kono gongan tawa oɗo wiyete ko Mamma Gueye ko chef de orchestre meɗen kañum jeeyi horde jeeyi jembe oɗo wiya ko Borusal Tuksel mboɗo sikki kamɓe ɗiɗo lewru ala fayore Sénégal jayna andiɓe wiyete ko Boru Tuksel kañum jaggante hen hoddundu mo cawdidirmi ɗo ko ɓiyam ko afam ne wiye Ibrahima Tarore ɓiɗɗo teddinɗo jinnaɗo e ko kañum minen gonɗo hen wadde fof noon tigui gonɗo minen gonɗo ɗum noon caggal nde calmodirɗon e bandiraɓe yeɗiyanko diwti foof kamɓe ɗe ɓe calminama ɓe ñaganama moƴƴere Allah Fatim Samba Diop mbaɗa andi eɗen gandi nalankagal ɗeɗo balɗe foof walla oɗo ɗumuna foof walla ɗiɗo lebbi fof eɗen gandi gonɗuɗen koye ha hande ko hen gonɗen rattudede corona eɗen gandi noon kala saaha eɗen ñaaɓode jotaɓe joom paɗe mbawɗo wawa ittande en haɓe saahaji meɗen walla golle meɗen Fatim Samba Diop fuɗɗitima tourné ji mum ko waɗanno hirdeji e pindiroji a fuɗɗitima walla ha hande ka leli eyyi komi leeliɗo mbaɗa fadi ha yimɓe jara saabu koye korka fowa corona gasi korka ari wadde en goppat ha korka gasa inchallahu rabbi nden puɗɗitte ɗon tourné ji meɗen koye ɗum inchallah hay sinno ay komi jahowo ni mbaɗa yaada e Daouda Moussa Malal Baydi Moussa ko ɗon cukkitirtumi ko heddi komi lelna ha korka ma e ɓamta inchallahu rabbi wadde so tawi a yaade makko toon to diwan Fouta aɗen gandi timol kala e saaha ɗo rewno yimde taw yimɓe ko wadde fayi ko timol jogorngol dusdemo toon jogor dusemi ko lelela o yilleyay ma laylaylayum mimi kelleyay duñay ko mer hey dusa o yilleyay
fuyi wandare dunia gel dona jalni oy dimi wa gogo melele sare gu hey yurbini ma Allah yurbini koy yurbini gasara ni rawne ni dayan ni kay sadalon ngorwanding jobel may na jo hey hey mama chap ko chopam sa jari ma jomam ya la rendim ko chopam sa jari ma jomam ya la rendim hidara je meden ay nanten gonen ne dogoro bimi yani meden yo Senegal yaru yes hey hey koy de jamia ay nena me malade burdum hey minwi koy de jamia ya me malade burdum hey ko ji do dar jude nenam yo muy no beldam ko ji do dar jude yam yo muy no beldam dawdo may wala ya muy ni beldam gor ko mo we du bo say dilino tum so don balakel dawdo Chas dana waltas dana walta kono paydi mbarade jajaje lire ettene no yelna e ballari di bade purgal chas dana wal dana wal dana wal chas dana wal chas dana wal chas dana wal kono paydi mbarade jajaje lire sore de silema e gallari di bade purgal chas dana wal don non lumo choday wel mi abada ami loro beltari loro jamo samba jamo bimi ko gande el tudi bir zamzam en jahi bada chambe lambe urala kurber kain sare lan kuber koy dilina non ko sara sambam rugi seydi saya ilabi yarima yamen yarima yarani dabel bimi anna bachani balmat rugi ka jaje bern
rogi ka wirnganyu wirnganyu way sultare le nyalam kabane bu jobay farim job salmini musalmini ay wallahi mi jurim koni min de waran tawon pale jam just ay ogidayri yalla egidayri yalla zaras egidayri yalla kagidayri yalla hey gidayri yalla kagidayri yalla yidam ne kewi yay kaldi do ko go minis mageyo kamide mi yiri yalla just pedanawal ko faydi marade jajaji pedanawal just ore nde silema e galladi di bade burgal just pedanawal luma choday wel dara feranel Kurugi sal joni belti Layla Ndiaye Diat amin amin ya Allah Musa Dia wallahi wallahi Farim Samba Diop meeɗa ñemtinde hay jimol gotol nde wonno wona école mawɗo mi bakkaki mi wasaki kono koko pijirmi ɓe mbi ko fuuɗe ko takke wona gotum ko jiida prix kadi waddetake ramas mi mantani hooram mi jeeyani hooram hay so pindinani ko pecce jamma mi wiyama yimkaari ko min fentanta hooram ha feewa Allah addi Samba Gueyam minen ɗiɗo min denda min penta min mbaɗa arrangé ha feewa min jaltina mi meeɗa yimde jimol janagol so wona kelleyo momin mbanno hay ɗum ne ko sababu ne basu ñang wi yomin mbat hen pour Samba Diya Sall so ɓenni ɗum ɗo mi meela morso mo jimmi morso janama koye télé kalmi aduna fo ene heeɗimi wadde ko morso ma tan kewɗa yimde kole saaha noon eɗen gandi kadi mortesma ko horde gasi wadde hen guitar walla meɗa wadde hen guitar e mboɗa wadde hen guitaruji e goɗɗum e goɗɗum ɗum ko ha weela public o tan kono so wonti min Farim Samba Diop hodde e horde yoni kam sababu kadi saaha kadi amme kota keso sabat se marimbaji fo min mbaɗa hen ha safa pour woɗɓe ɓe goto fo e ko yiɗi so wonti ko min Farim Samba Diop hordame hoddam yoni kam hoddu yoni kono noon goto fo e ko yiɗi wonko yimɓe ɓe jiiɗi koɓe jiiɗi ko mbaɗa wannaɓe ɗum hen koɓe jiiɗi ko dilade ha hande ala biɗo mo ɓeydu orchestre ma o ko mbatta ko ne tesdi ala mi meeɗa wiyede orchestre ma ne tehmi saabu waɗa saaha ni somi yeehi tourné taw orchestre ardani ko joguimi ko hoddu e hoddu e horde e guitare kono hattami yahat te somi yeehi hatta yimɓe saabu ko folklore jimanmi eyyi min mi wona nde ɗo e cambal jimanmi ko Samba Diop ne ama ne yima wongo kala e saaha a yiɗi tan joɗade public ma wel tan ganduɗa wongo ha yimɓeɓe belti liwɗa min ɗon meeɗa yiɗi ɗon liwɗa jiɗi tan koɗo saaha fof woni yiyoɓe wonɓe jiyata saabu mboɗo waɗa répétition Fouta jammaji ɗi min mbaɗa hirde ha wuuro ngo fof ara tawa min ɗon wango min mbaɗata min beddo koyɗe min irta bayraɗe somin paari min garta ha yimɓe ha hayso mbo tedde e leydi mboɗo waɗa naale mboɗo waɗa ala mi wona gamowo ndin gambri gotol mennoɓe ɗum ɓamde arrivé président ne wonde Daouda Dia e Harouna Moussa Dia ɗo wendi Bosaye ɗo taw mboɗo filma clip am ɗon noon mi suuti wutte ha dow nden meeɗi nden wayri dokkaten en ko Yaya Koulo Sow Yaya mo wuuri Baye
mun yaya so ami on dara mi fewnito sabu namdiɗa kam komo coftumi haalde ɓuuri muɗum mo coftumi haalde gueɗe muɗum yaya kuulo ko pullo jontaɗo neɗɗo Daoudou Moussa Malal Baydi Moussa nde wonno Daoudou wona neɗɗo kecce faggora ko bolle puyɗe e Daoudou Moussa Dia waddi min présenté yaya kuulo kono hendu ne wawi nanude e gaska ko wawi yaltinde kadi nimsa ala hen nde wonno tottuɗumin o wi ko yomin jaggan ɗum ha tiiɗa kadi wona neɗɗo kecce jaggimo yaya ko pullo Saloum Ribo Escale monsieur le maire Ribo Escale yaya mo Koungheul yaya jeeyi Saloum foof gorko pullo jontaɗo dadɗo e yiiba nangguɗo ko Daoudou Moussa Dia nanggui woppani Saloum fof kanko jeeyi so wona moluɓe wona moluɓe kanko jeeyi Saloum foof en jeeyi timtimo yaltoyoɓe feeñi mbokki joro jalte coyne kolaɗo président timtimo yaltoyoɓe feeñi mbokki joro jalte coyne kolaɗo président kolaɗo rafna halfinama diwan men kolaɗo rafna halfinama diwan men jalte coyne kolaɗo président feeñi mbokki joro jalte coyne kolaɗo président yayama kuloso yayama wuri banin yayama kuloso yayama wuri banin jalte coyne kolaɗo président feeñi mbokki joro jalte coyne kolaɗo rafna halfinama diwan men kolaɗo rafna halfinama diwan men jalte coyne kolaɗo président feeñi mbokki joro jarolema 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 ko yaya fo armone joɗene noyma nden kama e galle baboyma baggorde yimɓe leydi mandi jarolema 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 ko yaya fo armone joɗene moyma nden kama e galle baboyma baggorde yimɓe leydi mandi e amam Mohamed Boun Abdallah jonno wiyaya Mohamed Boun Abdallah jonno wiyaya Harouna Moussa Dia kayne wiyaya Daouda Moussa Dia kayne wiyaya pullo kaɓon koye nder e mbiyen sum koni gare ndenten ndentinen ɓerde men de mbimi gare ndenten ndentinen ɓerde men de komin yaya yoltuɗo wujjam feeñi mbokki joro jalte coyne kolaɗo président mamam eyyi cas ko fulɓe jeyɗo aynaɓe mayyi ko fulɓe jeyɗo ko fulɓe jeyɗo aynaɓe mayyi ko fulɓe jeyɗo ko yetti pullo ba ko yetti pullo ba ko yetti pullo so ko yetti pullo kan ko jambareɓe nani ko aynaɓe nani waya sosɓe nani waya sosɓe nani yaya kuulo nani bande sambo kuulo nani ko ribonaɓe nani Ribo Escale naɓe nani Koungheul naɓe nani Saloum naɓe nani yaya kuulori ko jontaɓe nani wayo susɓe nani ko jambareɓe nani ko fulɓe susɓe nani Saloum naɓe nani ko yamtaɓe nani ko jambareɓe nani mo woni yaya kaɓe guerte gawri yaya kuulo so wi Farim Samba Diop ara ration ma corona o ko lelimi fof lelimi koye dow sakuji yaya guerte gawri e kalis Daouda Moussa Dia mbaɗa waddi hen ɗum tagui mi yiyani corona o e so Allah jaaɓi ɗum o guijortaki ɗum o guijortaki ɗum Fatim Samba Diop mbiɗa o ko
ɓinguel ma neɗɗo noon eɗen gandi kala e saaha wona ko wani ko kala ɓiyum wawa aɗa wawi yimde ɓiyeto ara waɗa meccal gongal wadde so tawi en jiiɗi eɗen takki sarama kadi gillanani kadi jaɓantuma ko jimo walla eyyi ɓiyamo ko jimowo Ibrahima Tarore guila jibina tan kañum waɗata ko jimri hay so tottama meccal gongal jaggat hen tan kono wona ɗum yiiɗi min kaaɓi eko heewi e mecce yo liggo kono mi tawi ko jimri ndi tan ɓuuri yidde eyyi mbimi haade ko jimri ndi o ɓuuri yidde yo ƴettu saabu mi haɗanoma jimri kono mi woppama mi yeehi ɗum noon minne mi haaɗimo départ o nde wonno mbaɗa andi perguitte gonɗo nder mi ronki mi tawi ko ɗum o yiiɗi minne mi ɗaccirimo yo yim ko jimowo wonɗo wadde Ibrahima ko jimowo so tawi noon a wi ka jimowo taw koye binde tiijo noon ko jimruɗen hande laaɓatde yo laaɓ hande woni premiére makko yo laaɓ premiére makko yaltude hande ko hande Ibrahima a wawi en dande sabu so tawi a adde imma taw kadi eɗen gandi imma ko jimowo kadi so keɗiɗen joni kam ɗum jaɓande o alay saago ƴeeweɗa saabu binde tiijo kam kala ka kadi no hunde fof kadi ko an portel noon Ibrahima an portel eyyi Rougui Sall mi fawtanma hen ko ɓiɗɗo kewɗo needi ɓiɗɗo jiɗɗo yummum yiiɗi kaw mum yiiɗi famille muɗum ɓiɗɗo labɗo reedo jurumdero kecco ɓerde mo duwanimi kadi Ibrahima mi yah eyo bisimilla nennoyam yafumi yallumiya yafumi duna minne ɓeɗe teddinenima watambema nennoyam yafumi yallumiya yafumi duna minne ɓeɗe teddinenima watambema lebi jeenay tampere yay doyna tis aka jurlal mettilo yay masejo simi def ni guppana ne heydi moyina simi woyi wambuni mola sakuma yo giduna omo wambini nena mo yidda gambettimi do kay samaya ya fo miyay yalo miyay ma bagge samaya yo donla nene yafumi yallumi duna minne ɓeɗe teddinenema o tampema leɗi jeenay tampere yay doynatis aka jella mettilla yay masajo simi defni guppana ne heydi muynina simi wiyo wambanni wona sattumajo gueɗonna omo wandinni nene mo yidda kammettimi kakay sammaya yafumiyaye yarlumiyaye ma bagge sammaya mom dongla yarlumi yafumi nennoyam yafumi yarlumiya mi yafima Ibrahima yafim ameɗa yiide ko wayni e plateau ji ma wone jewte maɗa waɗani hande holko hokkuma ko heewi ko heewi joɗɗa ha aɗa yima ha ɗiye watta yimde hande haɗa yimanma holko jiɗa e jimon hande holko jiɗa e ko taƴiɗa e mbimi hen tan ko weltare e yettude Allah ko ɗum ne dañaguino Allah so doole donki o doole keɓɓoto ɗum noon sa yi ha wonɗo poɗɗa wonɗo tulliɗa ɓiyari woni jimowo ene jabtanma o wawa tan ko weldema eyyi ko noon tigi Fatou Samba Diop mboɗa andi a wodat tan morso mo ganduɗa saabu ko gonɗa ɗo mboɗa andi hankkadi morso mo ganduɗa hankkadi ko hen waynoten kadi eɗen gandi piidi tiɗi kala e saaha ne yewma ne heɗoɗa morso mo ganduɗa ha saaha ɗo way ganduɗa bandiraɓe so anani kadi ɓe gatto han wallahi eyyi ɗum noon wat morso mo ganduɗa Merci. waddimol ma joni joni o waɗanni waddiraɓe nen kettima jafo ɗon tan famon kadi no émission yaari Fatou Samba Diop ko woni ɗo natti wonde yewtere nde kono joni joni o wat feere gabna en aliyati aliyati اليتيم منكم اليتيم يا شاب إبراهيم
اليتيم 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 منكم اليتيم يا الله ko babo yam da timi diwani borode bi dagin mi wawani ay nguleki ma ko mi arani ayaya ma ko mi jagani alyatimo alyatimo alyatim ko alyatimo ya achmiya konenam kumbayin naga caaka o dari darde bamu ha bammi hadi mi sortude galleji o ani mi dartude dow laabi nenoya bannoma jarama allah yi darde mama laaɓe merci اليتيم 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 Rasulillah ma dag sunu yaay